Derɗiraaɓe assalamu alaikum, on nangoyi Koode Radio International Abuja dow mita 33 kilo has ujuneje 99.930 imatotiral amen ngal internet www.kode.net inanta channel telegram amen www.t.me/kode radio ima do hello amen go Facebook Kode Radio inanta channel YouTube amen Kode TV. Inde an Ibrahim Romo dake foɗanta on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde jamdi 9 wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria, jamdi 2 on ɗon e Dakar leydi Senegal. Nder taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde e wodi taskaram kobli asewere, nonnon bo min ɗo jogi rofotowol iga diwal Adamawa dow no ɗum warata coggu jawdi leyha. To keɗitoɓe, hande min heɓata waddango on kubaruuji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non wo'ine jonde ngam heɗituggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini Koode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Gam non jonin na sai mo'itinen jonde gam nanki rahotowol awwal bobbo iga diwol Adamawa. Non bano wowa kala hitande fu ummatore ɗo wangina haaje maɓɓe ngam soduki layhari, bawɓe haala wiyata lugga gidejo fuɗɗata wokuki diga law, ha woɓɓe feere sodata jawɗi layhaji maɓɓe diga ɓaawo julde sumaye. ɗuɗɓe nder ummatore marɓe yaake ɗo soda jawɗi layhaji ngam wallitiki famɗa sembe en, amma hikka hunde nden woodi saɗirma masin. Banni man bo jonkitiri dow nawuki ɗum dabbaji ɗiɗi nawi ha sayi yake lumo dabbaji ha nder jimeta yola fada lamorde diwol Adamawa leydi Nigeria. Ha filoɓe dabbaji ɗin ɓe wangini laruki irin nawenga ɗum dabbaji ɗin ɗi nawi hikka. Alhaji Muhammadu Yelo latiɗo kanko woni sarkitike jimeta, o wanginini Koode eren no nawenga dabbaji ɗin ɗi nawi hikka, ha o holli hunde man nana diga ha maɓɓe warti duniya fu no foti. Alal hakika yanayin zamani bana da bara bai zaman to ɗaya ba ta gefen na faɗa ka ta gefen e gonga ta sifi a laari hikka be rowani laatay gotel. To mi wi manni ni hedi ko laarini ngendam e ma gurdam ummatore, ngam to a laari rowani e sori jawdiri woori dow ko hewtini ceede 50,000, amma laaru ko saɗirma ngendam ummatore wontiri hikka laati ɓeɗo sora jawdiri woori bana maari dow ceede 100,000 e gelɗe. Adamu Muhammad laatiɗo ciyaman tike jimeta, kanko bo mo foɗi hakkilo soroɓe dabbaji ɗin useni ngam Allah ta ɓe sattina ɓe hoytina ngam kala neɗɗo fu heɓa ko layhire hikka laaruki no dabbaji ɗin ɗi nawi. Saboda yanayin rayuwa ya canja, abinci ya yi tsada, ragon ya yi tsada. Laaruki no ngendam nawiri, nyamdu dabbaji nawi, non woni dabbaji ɗin ɗi nawi. Ngam majum emi toro ummatore ɓe waɗa muñal ɓe hoytina ngam ummatore heɓa ko layhira. Ngam majum mi toro ummatore minin soroɓe dabbaji ɗi. Komai ya canja. Woɓɓe nder sodoɓe kamɓe ma eɓe mboya. Ibrahim Salisu Sani laatiɗo goto yaliro lumo dabbaji ɗin ngam o heɓa jawdiri kanko fu mo wanginini Koode dow wiki dabbaji ɗin hikka dey na kala neɗɗo fu heɓata sodan jawdiri, ngam talakajo fotay marɗo yaake fu seto mo taski. Jawdiri ɗum sodete 50,000 warti 100,200. gaskiya ne yanayin da muke ji na abin yanka gaskiya ya fi karfin wanda yake da karamin karfi, wanda yake da hala gonga no min nanata ko laarini dabbaji hikka hunde man ɗaɓɓi ɓurgo sembe talaka. Marɗo yaake man ma kanko ma sai to o taski. Ngam majum wala ko min wiya sai min wiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. kamar yadda rayuwar su kansu
diwal adamawa ni ha ɓawo duuɓiji caliɗi ɓeɗo wadda dabbaji diga lesɗe Kamaru, Niger, Chadi, lesɗe yasi keddiraɗi Nigeria, amma hikka hunde man na non. Laruki diwal adamawa ɗo mari keri hakkude diwal Borno, Yobe, Taraba, Gombe, amma fuu hikka ɗo wala jawdiri ɗum ɓe waddi diga diwal gongol. Sai mi wiya joni kam Allah hoynu. Awwal Bobbo, Kubaruuji Koode diga ƴola diwal adamawa leydi Nigeria. Awwal Bobbo a yettama. Hande 7 lewru juldandu leha ujuneje ko mbi'en miliyanji ummatore julɓe hawri dow hoccere arafa gam dogginirki ibada malla dewal ɓurdungal nder dewe islama leydi senidi. Da hijjoɓe leydi Kamaru no ɓe dogginiri hijju famtinki kiɓe famtina nonnon bo do'aje ɗi ɓe gaɗani ummatore fulɓe duniyaru. Heɗite jam. haɗo en juulata jotta zura be asiri ɓawo to en timminini en puɗɗi kugal meɗen kanjum woni darago dow e idan mi tammi ɗo ka famama ɗo on mara haaji en ɗon ha nange muta to nange muti ta goɗɗo yawa wurtago nga se o heɓa nange be seɗɗa ha jemma ɗo on woni darago arafa nange be seɗɗa ha jemma wakkati man waɗi wala mo juulata magariba haɗo en panmeɗen en ummo en jaha en nasta motaji be hakkilo to en jeeyi en jotti Musdalifa en jam'a magariba be shayi kanjum bo qasran bana no anda magariba darɗe ɗiɗi e shayi darɗe magariba darɗe tati ba wowa kanjum basirtake e shayi darɗe ɗiɗi ni wakkati man to goɗɗo yotti o jippini kuje mako ɗi ko o yawanta ɗume juulugo farilla ɓawo ton on o ɗaɓɓitata ka'eɗe ko yiɗi subtugo ɗe o fiɗata walla jeeɗiɗi walla min gaddanɗe man pat o jogoɗe to ɓe tammi inchallahu tabaraka wa taala famama en mbi do'a deɗiraɓe ta en mare ɗume ta en mare colekol do'a ɗo en do'ano koye men en do'ane saaroji men yeɓɓe ɓe mayɓe en toranoɓe yafanego goofi nastugo aljanna ɗo woni mawɗum en toranoɓe haajiji ɗi duniya ɓiɓɓe men derɗiraɓe men soobiraɓe men wuro men walla pattule men walla gure men walla leddi men ɗo pat en torono ɗum en toro Allah ceni e hokku en hayru hokku en de'ende reenu en renan en hokku en wato yimɓe ɓe renanta en neɗɗakumen ardo en renana en neɗɗakumen renana en dina meɗen ɗum man ɗo derɗiraɓe ɗo on en toroto Allahu tabaraka wa taala idan to aɗo en ɗuɗɗine torago sakko ha leddi men en got fitinaji Allah ittanen fitinaji man ɗo ha leddi men ɗo illaji ɗi en marata Allah ittanen ɗi derɗiraɓe men woɓɓe feere tuɓɓe ɗo mari fitinaji en andi ha laɗɗe men en andi nokkuje men en tore Allah masina dow man Allah ittanen ɗi ɗoɗo ɗo en ɗuɗɗina do'a ha dow majum en toro kala hayru fuu ha leddi men ta en ngeeɓe ha men ɗo derɗiraɓe Allah cini o fondu en jaɓan en nanan en yafan en ɓoofi meɗen yafan en mayɓe meɗen hasatan saroji meɗen Allah nasiɓe aljanna enen bo Allah mayniren dow imanaku wa sallllahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam. tawi ɗoɗo komi sakkitiri ɗo kanjum on alaji dalayilu yinno wolugo o wi useni en andi ha woyla leddi men extrême nord ɗo en andi yimɓe men derɗiraɓe meɗen wala ko ɓe andi ɓe torre ɓe mbari en ɗo andi leddi men mbaɗa adamawa ɗo en andi en pat ladde men laalaji kuje pat en tore Allah Allah on mari en tore Allah en jankinane Allah en andi leddi Bamenda ɗo derɗiraɓe men yimɓe ɓe mbara mere ɗoɗo ɗo en tore Allah Allah on mari Allah ittu ɗum sottinan en Allah hokku en de'ende ha leddi men ɗo de'ende nde hokkata en en de'ita en ndewa Allah derɗiraɓe ko a yiɗi paɗa duniya ɗo wallahi to de'ende ɗo wala heɓata ko en jiyata ɗo pat ñande kuje feere de'ende ɗo wala masibo waɗi yimɓe wonɓe leddi Bamenda ɗo na ɓe andi enen man ha adamawa ɗo funa en andi jotta kam na woodi ko en ɗon giida ha norɗo na woodi ko yimɓe ɗon giida ha extrême norɗo na woodi ko yimɓe ɗon giida enen ɗo wiwugo jotta ɗo en ɗo mari de'ende ha leddi men kana en andi wala fakat to derɗiraɓe en tore Allah Allah jippinan en de'ende man leddi man en pat meɗen ɗo wala mo ɗaɓɓiti
wala mo dawridi be Allah Allah waɗa mo Cameroun Allah on suɓi mo waɗi mo non dole o toro to ma Allah waɗi aton en joroto Allah waɗi en gondan banni Allah waɗi ɗum enen on woni leddi man wonano en gaɗa en tori Allah ceni ɗo de'ede be hayru ɗum man ɗo en ɗuɗɗina masina dow majum Allah fondoyo en toro bo Allah jaɓana en to en kala nde a tori pat ɗuɗɗini wi'ugo Allah jaɓane nga ko humni yetti ɗum to a huwi Allah jaɓay ɗo ni nafay to Allah jaɓane deriraɓe mi tammini wakkati waɗi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in mi wiyanno Ustaz Ibrahima waɗa kalimatayni wakkati man walla yakun ba'da salam ɓaawo juulugo wakkati en puɗɗata ngam wakkati man waɗi jotta kam derriraɓe darne saffuji ɗo boɗɗum Mahmoud jaɓa nga dewal to a huwi ba annabijo sallallahu alaihi wasallam huwiray Allah jaɓata nga kanko Allah yerdi ha min neli o yottinani en diina se en tokko lawol man kañum watta en kisa derriraɓe am to idan yo ñalawmare nder ɗo yawmu arafa bana en andi annabijo alayhi salatu wassalam o dari ha nokkure nde o waasi sahabo en maako o latti ɓaawo o juuli julde wato asiri zuhura be asiri ɗum latti ɗum jam'u taqdim o latti o juuli daga aran wakkati bana jotta en wiyata nder mintiji seɗɗa non wakkati nastan annabijo alayhi salatu wassalam o juuli ha aran wakkati o hawri zuura man be asiri darɗe ɗiɗi seetinango woto be darnali ɗiɗi nden ɓaawo toon annabijo alayhi salatu wassalam oɗo dow mba'antewa maako o ɓamti juuɗe maako o titi alqibla o tori allahu jalla jalalu ha ɗon ɗo yaake feere labangal mba'antewa maako walla ɗum ɓoccol hunde nde o mari yana ha leddi annabijo alayhi salatu wassalam o yerɓa jungo maako woto ɗo ɓamti ɗo ngam ta o ta'a sila o ta'a relation hakkunde maako be allahu tabaraka wa taala oɗo ɓamti juuɗe ɗo banniɗo ha nangue muti derɗiraɓe nden jotta ɗo en andi annabijo alayhi salatu wassalam alladi gufira lahu ma taqaddama min dhanbi annabijo sallallahu alaihi wasallam en poti en mbiyayo hatman wala no zunubaji ma amma kanko man fo o mara haaje o tiito Allah ceniɗo annabijo alayhi salatu wassalam ɓe janga ayaji qur'an ha dow mako o woya nden an wato ɓerde ma wato hecciɗata tum banni a wayi na ñalawmare hoore na ñalawmaji ɗiɗi jemma ma be nangue ma hitande ma salinde ɓe hikkare kitade caliɗe ɓe jottaje pat fotan hama derɗiraɓe nde a hulata Allah a mayana fota be allahu jalla jalalu e a andi wakkati mo a marina e to a fotti be allahu tabaraka wa taala a wala kuuɗe boɗɗe ɗo wonmo hokkete kuuɗe man na derɗiraɓe ɗum man ɗo en taskite dow majum idan yo ngam heɓa en jankino en ɗuɗɗinana allahu tabaraka wa taala yankugo heɓa haajeji men humta kama anna allaha tabaraka wa taala ينزل عشية يوم عرفة إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله وكماله فيدنو من عباده وينظر في سؤالهم وحاجاتهم ويشهد وشاهد ومشهود يوم سبحانه وتعالى وشاهد ومشهود هذا سورة البروج هذا المندوب ثم ولونهم بينير بعرفة بينيلو ماري عرفة ثم من الله نركب تدق نيلو ماري عرفة وشاهد ومشهود دربي النبي عليه الصلاة والسلام ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه لا يدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء النبي عليه الصلاة والسلام ولن يلو مارند الله يافت جيابهم الله رم أولي يلو مارند الله أولي يافاق جيابهم الله أولي رم دينكو بهاية جهنم بنا يلو ماري عرفة دريابه كومو يدنا سوغو الجنة عندر من دو ولا أمو يدنا سوغو الجنة فقط هاجي ماكو كمبي هاجي ماكو كو أمرة هاجي مياغو نسا الجنة النبي عليه الصلاة والسلام ولا يلو مارن دي الله رم انتهم بي الله ويا أنون وين اندو ياغو ييتي حرم يادو مودون الجنة ونسطا بنا يلو مارن ديرو Allah ceniɗo oɗo ɓaɗo e nden oɗo juroro o wiya malaika en mako ngi'e jeyaɓe am ɗo ja'u shu'than ghubra ɓe ngari kamɓe man ɓe sollinɓe ɓe ngari kamɓe man ɗo en fuu meɗen ɗo derɗiraɓe en ɗo ɓorni limse ɗum haddare ɓe wanare daneje tal a suddata hoorema a faɗata paɗe ɓorne limse man ɗe fuu majere potan ngam hollugoyo en potan ngam hollugoyo ñalawmare dargal bo banni en paɗe daroto yeeso allahu tabaraka wa taala
ɗum man ɗo Allah ceniɗo wiya gi'e himɓe ɗo ɗume ɓe giɗi ko ɓe giɗi ɗo yakhafuna adabi wa yarjuna rahmati ɓeɗo kula yangada ni Allah ceniɗo wiyata malaika en o wiya ɓe giɗi hinnuye ɓeɗo kula yangada derɗiraɓe ɗum hinnuye Allah en tefata yangada Allahu jalla jalalu kanjo en kulata to ngam man yo ñalawmare ndere ɗo ɓe tilmugo mare idan ko en paami khulasatul qawl ɓe tilmugo mare ɗo ta en ngebole ɗume on en gaɗata yi ñalawmare arafa ko ɓuri ɗuɗugo arande ka derɗiraɓe do'a ɓantugo juuɗe dow derɗiraɓe do'a ɗo ɓurna to a yi himɓe no ndoroto ha sifa do'a a tabitina himɓe ɗo kola non ɓe giya ɓe gota haaje ɓe giɗi do'ago amma to a yi goɗɗo no ɓantira juuɗe ni andi o anda noy do'a noy juuɗe ma ɓanterte ha do'a derɗiraɓe no goɗɗo ɓantirta juuɗe ha do'a ɗum ɓurata ɗum sifaji ɗiɗi ɗon giye do'a ɗo to goɗɗo dowoto ɗum juuɗe mako ɗe ɗe kawta ni non ha sifa do'a ko annabijo sallallahu alaihi wasallam jangini ɗe kawtata ɗe cankito na goɗɗo ɗo dimba ɗe ni juuɗe ɗo ɗe kawta banni kooli ɗo takkindira walla juuɗe man ɗe laara asama banni walla juuɗe man ɗo ɗe gona ɗe ɗo laara yeeso ma banni no noon tan sifa do'a inan yo holli en ɗo ɗum needi do'a ɗum sababu ko watta do'a jaabe ɓamtugo juuɗe jaba nga dewal to a huwi ba annabijo sallallahu alaihi wasallam huwiray Allah jabata nga kanko Allah yerdi ha men neni o yottinani en diina se en tokko laawol man kanjum watta en kisa derɗiraɓe am to idan yo ñalawmare ndere ɗo yawmu arafa bana en andi annabijo alayhi salatu wassalam o dari ha nokkure nde o waasi sahabo en mako o latti ɓaawo o juuli julde wato asiri zuhura be asiri ɗum latti ɗum jam'u taqdim o latti o juuli daga aran wakkati bana jotta en wiyata nder mintiji seɗɗa non wakkati nastan annabijo alayhi salatu wassalam o juuli ha aran wakkati o hawri zuura man be asiri darɗe ɗiɗi seetinango woto be darnali ɗiɗi nden ɓawo toon annabijo alayhi salatu wassalam oɗo dow mba'antewa mako o ɓamti juuɗe mako o titi alqibla o tori allahu jalla jalalu ha ɗon ɗo yaake feere labangal mba'antewa mako walla ɗum ɓoccol hunde nde o mari yana ha leddi annabijo alayhi salatu wassalam o yerɓa jungo mako woto ɗo ɓamti ɗo ngam ta o ta'a sila o ta'a relation hakkunde mako be allahu tabaraka wa taala oɗo ɓamti juuɗe ɗo banniɗo ha nangue muti derɗiraɓe nden jotta ɗo en andi annabijo alayhi salatu wassalam alladi gufira lahu ma taqaddama min dhanbi annabijo sallallahu alaihi wasallam en poti en mbiya yo hatman o wala no zunubaji ma amma kanko man fo o mara haaje o tiito Allah ceniɗo annabijo alayhi salatu wassalam ɓe janga ayaje qur'an ha dow mako o woya nden an wato ɓernde ma wato hecciɗata tum banni a wayi na ñalawmare hoore na ñalawmaji ɗiɗi jemma ma be nangue ma hitande ma salinde ɓe hikkare kitande caliɗe ɓe jottaje pat fotan hama derɗiraɓe nde a hulata Allah a mayana fota be allahu jalla jalalu e a andi wakkati mo a marina e to a fotti be allahu tabaraka wa taala a wala kuuɗe boɗɗe ɗo wonmo hokkete kuuɗe man na derɗiraɓe ɗum man ɗo en taskite dow majum idan yo ngam heɓa en jankino en ɗuɗɗinana allahu tabaraka wa taala yankugo heɓa haajeji men humta kama anna allaha tabaraka wa taala yanzilu ashiyata yawma arafa ila samai dunya nuzulan yaliqu bi jalalihi wa kamalihi fayadnu min ibadihi wa yanzuru fi su'alihim wa hajatihim wa yashhad wa shahidin wa mashhud جمر سبحانه وتعالى وشاهد ومشهود هذا سورة البروج هذا من دومي ثم ولونهم بينير بعرفة بينيلو ماري عرفة ثم من دو الله نركب تدق نيلو ماري عرفة وشاهد ومشهود دربي النبي عليه الصلاة والسلام ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه لا يدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء النبي عليه الصلاة والسلام ولن يلو مارند الله يافت جيابهم الله رم أوري يلو مارند الله أوري يافت جيابهم الله أوري رم دين كوهم بهايت جهنم بنا يلو ماري عرفة دربي
komo yiɗi nastugo aljanna ha nder men ɗo wala mo yiɗa nastugo aljanna fakat haaje maako kempe haaje maako ko o marata haaje wiyago nasta aljanna. Annabijo alayhi salatu wasalam wi wala ñalawmare nde Allah rimɗinta himɓe Allah wiya onon wayne en ɗo yaago yiite har mi yaa dow moɗon aljanna on nastata bana ñalawmare ndeɗo ɗo. Allah ceniɗo oɗo ɓaɗo e nden oɗo juroro o wiya malaika en maako gi'e jeyaɓe am ɗo ja'u shu'than ghubra ɓe ngari kamɓe man ɓe sollinɓe ɓe ngari kamɓe man ɗo en fuu meɗen ɗo derɗiraɓe en ɗo ɓorni limse ɗum haddare ɓe wanare daneje tal a suddata hoorema a faɗata paɗe ɓorne limse man ɗe fuu maje ɗe potan ngam hollugo yo en potan ngam hollugo yo ñalawmare dargal bo banni en paɗe daroto yeeso allahu tabaraka wa taala. ɗum man ɗo Allah ceniɗo wiya gi'e himɓe ɗo ɗume ɓe giɗi ko ɓe giɗi ɗo yakhafuna adabi wa yarjuna rahmati ɓeɗo kula yangada ni Allah ceniɗo wiyata malaika en o wiya ɓe giɗi hinnuye ɓeɗo kula yangada derɗiraɓe ɗum hinnuye Allah en tefata yangada allahu jalla jalalu kanjum en kulata to ngam man yo ñalawmare ndeɗo ɗo ɓe tilmugo mare idan ko en paami khulasatul qawl ɓe tilmugo mare ɗo ta en ngebole ɗume on en gaɗata ñalawmare arafa ko ɓuri ɗuɗugo arande ka derɗiraɓe do'a ɓantugo juuɗe dow derɗiraɓe do'a ɗo ɓurna to a yi himɓe no dowrto ha sifa do'a a tabitina himɓe ɗo kola non ɓe giya ɓe gota haaje ɓe giɗi do'ago amma to a yi goɗɗo no ɓamtira juuɗe ni andi o anda noy do'a noy juuɗe ma ɓamterte ha do'a derɗiraɓe no goɗɗo ɓamtirta juuɗe ha do'a ɗum ɓurata ɗum sifaji ɗiɗi ɗon giye do'a ɗo to goɗɗo dowoto ɗum juuɗe mako ɗe ɗe kawta ni non ha sifa do'a ko annabijo sallallahu alaihi wasallam jangini ɗe kawtata ɗe cankito na goɗɗo ɗo dimba ɗe ni juuɗe ɗo ɗe kawta banni kooli ɗo takkindira walla juuɗe man ɗe laara asama banni walla juuɗe man ɗo ɗe gona ɗe ɗo laara yeeso ma banni non tan sifa do'a idan yo holli en ɗo ɗum needi do'a ɗum sababu ko watta do'a jaabe ɓamtugo juuɗe en mari yetti do'a amma nano a yiɗi fuu a dowrto andu daga no a ɓamtirta juuɗe fuu ɓe janginima nden ka ko a jangata a do'o bo dole ma a ƴama anduɗo do'a kam to goɗɗo fuɗɗan dowgo o dowoto o manta Allah to o yiɗi do'a ma ko jaaba o manta Allah to goɗɗo timmini mantugo Allah o waɗa salatu dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam sifaji mi ɗo ceyno to goɗɗo o waɗiray do'a non do'a ma ko jabatake o manta Allah arande kam ɗo annabijo alayhi salatu wasalam on wino nden goɗɗo waɗa salatu dow annabijo sallallahu alayhi wa sallam nden o do'o kadi wakkati man mintiji no o wawi fu to yiɗi kollere to o wari timmingo do'a man bo o manta Allah ko woni mantugo Allah ko surawol jiido ɗo aran mum goɗɗo jangi ɗum mantugo Allah walla ko allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad walla ko nandi be majum ɗo ɗum mantugo Allah to goɗɗo manti Allah banni nden o waɗa salatu dow annabijo alayhi salatu wassalam allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid derɗiraɓe salatu bo wala salatu mo ɓuri bana salatu mo wurti ha hunduko annabijo sallallahu alaihi wasallam barkante o noppi sahaba en nani goɗɗo wala salatu wol ɓurata ngol goɗɗo tokkitina ngol o anda to o waɗi ɗo kanjum on o waɗi ɓurduɗum ɗo ka wakkati man do'a ma ko jaabete nden o tokkitina do'ago wakkati o timminta bo ko ndey ko o fuɗɗiri go kanjum o timmitinirta to o yiɗi do'a ma ko jaabe ngam annabijo alayhi salatu wassalam wi ko moye waɗi do'a o waɗay salatu dow annabijo do'a ma ko jabatake en paami ɗo non en mbi goɗɗo arta mantugo o manta Allah o waɗa salatu dow annabijo sallallahu alaihi wa sallam to goɗɗo do'oto bo haaje ma ko ɗo ta no aqallu shay o dow nde tati o toro haaje man nde tati no famɗiri fu nde tati ta gakka nde tati to o wari timmingo o timminira be mantugo Allah be wadgo salatu dow annabijo sallallahu alaihi wa sallam to ko goɗɗo wawi fu bo o do'orto wolde ma ko nde o wawi fu ta goɗɗo deftina hoore mum woodi do'are khassa waɗete nde arafa ɗon amma nde woore tan do'are waɗete nde ha janawmare arafa nde ka anda nde woore tan amma ko lutti ka pat
جهاج ما شورة أواوي عربية تجيد اللغة العربية تسأل باللغة العربية وتتضرع وتخشى وتسأل الله جل جلاله تأواوي ولد عربية أترو بولد عربية أينكنا الله أترو الله شنو بولد عربية تأواوتا ولد من يارو ولو الله أنتجما ولد ما من الله نتاننا الله شنو كم كتجما ولد من بما قال الله أنتجي قمن الله ننن تو الله بولد ما تا دفتن هورما بدعاء جبر إفير أنا نتامانا أنا كوني وي تا دفتن هورما Allah ceni lolo rodata en dongal ko tornata en ko Allah wadi pat derɗiraɓe ha dow men umri enen ko waɗo en mbawi ɗum hoyana nen to ɓawo ɗon en mbi ɓurdu ɗum kalimaji annabijo alayhi salatu wassalam wi ɓurdu ɗum do'a ñalawmare arafa komi wato ko ɓurdi ha kalimaji ha ko wi'ete ha ko jangete min annabijo sa sallam wi be annabo en wonnoɓe yeeso am pat ko ɓuri komin mbi'ata ɓurdi yiɗego ha Allah ɓuri tilmugo ha Allah ɓuri hokkugo mbar jaari ɓurata teddingo goɗɗo ɓurata mo hokkugo kulol Allah ɓurata yarugo mo aljanna annabijo alayhi salatu wassalam wi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir to ɗororo en ɗuɗɗine kalimawol man kambol to ngam man derɗiraɓe ɗo woni khulasatul qawli wakkati zura waɗi e en mbi ɓaawo to en juuli en timmini ko ɓuri goɗɗo tiito alqibla o ɓamta juuɗe maako o daro o toro o waɗa do'a maako fodde bawɗe maako ha o soma to o somi o jooɗo o waɗa do'a to o somi o foti o waalo o siwto oɗo waɗa dikriji maako wakkati o ummi o foti o yaha o nangana ngarɗan maako o loro o fuɗɗita o daro o tiito alqibla o ɗuɗɗina do'a o toro en torano koye meɗen hayruji ɗi diina be duniya fu ngam do'a to goɗɗo waawi o do'ori be arabiya to o wawata o do'ori be wolde maako amma do'a ɓurdu ka ɓaawo ton mooɓoha goɗɗo wi'a rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba annar o ɓamta juuɗe maako o ɗuɗɗina o lortina ngol man ɗo ko o andi paɗɗo ha ton ko goɗɗo andi be anda ko yeloto ko nafata ɗum ko o andi nafan mo be ko o andi nafatamo ko andi o anda nafan mo pat ɗo ha nder rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba annar to ngam man kanjuman ɗo o waɗa ɗum o do en mbi dicri bo goɗɗo waɗan salatu do annabijo sallallahu alaihi wasallam o jangan qur'an amma ko ɓuri ha nder dicriji bo goɗɗo ɗuɗɗina wiwgo la ilaha illa llahu wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa keɗite Koode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. to Allah jaabo du'aje hijjooɓe meɗen Allah waɗa ɗum waɗa hajjul mabarun ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi min taski waddanki on jemmare nde dow darnde luttuɓe kudiraɓe hamɓe Koode radio international Abuja balluɓe ngam mayiki taskaram kam warani on inde an Ibrahim Iromo dake poɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin jemmare nde yata on taɓɓe min yawtake jamdi 10 wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria jamdi 9 wakkatire Dakar leydi Senegal gam nanki taskaram kawtal koppi ka radio France International hawtande e Koode radio international Abuja wakkatire nden min daranay on habaruji duniyaru hawtande e Umar Aliyu amma hidde ko ɗon sai mi wi'a on wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.